Jam hiire mon, banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe Radio Jowol Saare. En ngarti e oɗo ñalawma altine ko 27 lewru novembre, hitaande 2023. Habruuji mon e ɗemngal Pulaar. Ko ɓuri heen heewde ko habruuji men international, ko noon toon to États-Unis. Tugnaade kadi habruuji gummiiɗi toon to Maison Blanche, hono kanko président Joe Biden, o yamiri ministre makko des affaires étrangères kadi yo rutto toon to Moyen-Orient, ɗum noon ko Israël e leyɗeele, won leyɗeele arabeeɓe. Ɗum ɗo fof ko ƴeewde mbele nanondiral no waɗe kadi hono kontinde jam toon goodaaɗo o ɗeeɗo balɗe, toon to Gaza. Haa hannde toon to Washington ne, tugnaade habruuji gummiiɗi toon, hono kanko Elon Musk, o waɗi njillu makko toon to Israël. Ƴeewen kadi holko woni sababu njillu ngu. Habruuji men international puɗɗorɗen ko jokkondirde Fuutanke Jaw, o waawa rokkude en kadi meftande nde o joginino en gila hanki ko faati habruuji Mauritanie. Ma en ndutto toon kadi to Palestine, noon ko guerre gonɗo hakkunde Israël e kamɓe Hamas. Ene wayno kadi hannde yimɓe won woppaaɓe Israël naaɓe hakke 11 neɗɗo oppaama, 33 kadi Palestine naajo oppaama. Ƴeewen kadi holko haalaa toon, ko jiida e ɗum ɗon kadi nde e oɗo deeƴo nde nanondiral ko faati e ɗiɗo petelaaji yo dartini. Kono kamɓe kadi ene wayno yimɓe wallooɓe, no wallooɓe ko faati e safaruuji e ko way noon, taw otooji mawɗi naati toon to Gaza. Ɗum ɗo fof ko sababu nde kadi oɗo sahaa hannde pellondiral woodaani walla bombooji kam ngalaa. Habruuji men international ma naw en toon to Mauritanie. Ko janngo woni feeto, en mbiyata feeto indépendance mo Mauritanie, 28 lewru novembre. Laamorde leydi ndi ene décret yalti toon e ken woppa yimɓe 100 e huunde taw ko yamiraaɓe yo ngoppe, ɗum noon ko yimɓe sokonooɓe. Toon to Sierra Leone ko couvre-feu woni toon, ɗum noon ko caggal nde yimɓe kadi groupe wiiɗo waɗ boniyankooɓe naati toon to Freetown e pellondire en e gardeeji. Habruuji men international kadi ma naw en toon to Côte d'Ivoire, hono kanko biyeteeɗo Tijani Thiam ene jeyaa e yimɓe wiyaaɓe o, kañum hoore mum ene yiɗi ɗaɓɓude ardaade leydi e Côte d'Ivoire. Ɗum noon ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawɗude oɗo journal. Ma ngartu desuuji muɗum jooni jooni. Jam hiire mon banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe Radio Jowol Saare. Hannde ko ñalawma altine, 27 lewru novembre, hitaande 2023. Habruuji mooɗon e ɗemngal Pulaar. Ene wayno ngiɗirɗen ko États-Unis, tugnaade habruuji gummiiɗi toon to Maison Blanche, hono kanko président Joe Biden. E ɗum noon ko sababu nde saqqa maɓɓe walla sohla maɓɓe ƴeewde ngal ɗo nanondiral walla nde ɗo e deeƴre wonde ɗeɗo balɗe nayi ɓennuɗe toon to Gaza kadi yo continue waɗde, e kadi ƴeewde holko peeje baawɗe waɗeede hono kamɓe toon to Palestine, waɗde solution mo mbiyata état ji ɗiɗi mbaawa wondude toon, taw ko état Palestine naaɓe, état kadi Israël naaɓe. Ɗum noon ene wayno ko ministre makko des affaires étrangères ma diw kadi janngo pour yahde toon to Moyen-Orient, toon to Israël. Fuɗɗorto caggal muɗum ma yaha leyɗeele won gonɗe Moyen-Orient, ɗum noon Égypte ne jeyaa heen, Jordan ne jeyaa heen, Qatar ne jeyaa heen e leyɗeele goɗɗe ɗe limtaaka taw. Ɗum ɗo fof ko sababu nde ƴeewde kamɓe koye maɓɓe mbele ɓe njanta kadi e Qatar, gardiiɗo peeje walla gardiiɗo maslaha, goomu maslaha baɗeteeɗo e oɗo dumunna fof, pour waawde mbele jam ne dañee toon to Gaza. Sifti ɗon tan ko kanko ministre des affaires étrangères kadi o yehi toon jooni ma won laabi tati ko jiida e ngol ɗo laawol. Habruuji men hannde toon to États-Unis, kadi toon to Arizona ene wayno ko yimɓe kañum en ngonno ko mbiyata fake électeur uji. 11 neɗɗo républicain yaltunooɓe hitaande 2020, kañum en koye men mbi wonde ko kañum en ngoni yimɓe toɗɗotooɓe holno wooteeji Arizona njaarata. Ɗum noon kadi ko caggal nde secrétaire d'État mo Arizona ko républicain, kanko hoore makko nde o waawi goongɗinde wooteeji to Arizona to, ene wayno ko président Joe Biden hawno ɗum. Ɓeeɗon noon caggal nde ɗum ɗon ndonki ɗo yo marche min mbaawino kañum koye men wiiden porsa on Mike Pence gonno woni mawɗo Sénat, pour wiide ɗum yo salo yimɓe waɗaaɓe toon taw ko électeur uji, cuɓanooɓe ko ɓooyi kañum en mbatta ɗon koye mumen, pour mbele ne mbaawa hokkude hono kanko Donald Trump victoire o. Tugnaade habruuji gummiiɗi toon to Arizona, hono kanko procureur mo Arizona, oɗo sahaa jooni ƴefti ko wiyetee ne enquête aji keewɗi huccinde ɓeeɗo en pour ƴeewde won geɗe ɗe mbaɗatnoo hono kanko procureur général biyeteeɗo Chris Miles, o wi wonde ko ɗum ɗo ko ɓe mbaɗi ko. Hono e tugnaade kadi neɗɗo goɗɗo karalla ko faati e droit international walla droit constitutionnel. Ɓe mbi wonde ko ɓeeɗo 11 yimɓe électeur uji républicain ji, non seulement ko kamɓe ko ɓe mbaɗi ko, ko kamɓe nanngi koye maɓɓe. Sabu kala ko ɓe kaalanno walla kala ko ɓe ndoganno e peeje, ene wayno ɓe mbaɗi ɗum filmuji, kadi ɓe kaali haa laaɓti. Ɗum noon ene wayno alaa fof ko ɓe mbaawi, no ɓe mbaawi yiddirde ɗum noon. Hande toon to États-Unis, tugnade kadi habaruji gumiriɗi toon to Californie, hono kanko Elon Musk, wiyama mono waɗi jillu makko toon to Israel. Jillu makko ngu noon ko caggal kadi ko kanko hoore makko luural waɗi hakkude makko e Israel naaɓe. On gandi dumunnaji ɓennuɗi geɗe kewɗe jalti on wiye wonde ko kanko plateforme makko biyeteɗo X, ɗum noon ko kañum wonno Twitter, ene waɗa, ene yaltina geɗe habaruji walla poste uji jaltoji hen, taw poste uji ɗi henne ko toñoji, ko fate juif en. Haalanoma hen ni won poste uji jaltuɗi hen wiide wonde ko kanko Elon Musk omo gonɗini wonde juif en, wonde won haaluji kalaɗi juif en jiiɗi ko kala ko wiyete majorité, kewandi tubakoɓe raneɓe toon to Europe yo gusto, taw ko juif en ɓe gonata dominte ɓeydoto hewde. E ɗum noon e wani kanko Elon Musk o sallinoma ɗum no wawi no portude plainte ni kalɗo ɗum o. Ene jeeya noon kadi luural gongal hakkude mabɓe hono kanko Elon Musk o wino ko compagnie mo jogui, ko fate satellite aji biyeteɗo Starlink, omo nelda ɗum toon to Gaza. Ɗum noon ko yidde on saaha wallude hono Gaza naaɓe, surtout liggotoɓe hôpital uji walla liggotoɓe organisation ngaji non gouvernemental Nations Unies, beele ne mbawa hutora ɗum. Ɗum noon ko caggal nde Israel naaɓe koppi ko fate communication gonno toon fof. E joni noon ene wayno ko nanodiral banngal hakkude makko kanko Elon Musk e surtout en e Benjamin Netanyahu e kadi président mo Israel, biyeteɗo Herzog. Ene wayno ko oɗo o jaɓi wonde ko satellite aji walla moyen ngaji téléphone aji ɗi o neldanno toon to Gaza ɗi. Maw neldu ɗum, maw neldu ɗi kadi toon to Israel, kono noon ɗi mbawata hutorede tan ko e nder ko wiyete en jimadi Israel. Donc Israel ko kañum contrôle to hol hutortoɓe ɗum. Israel noon wino ko wonde ko yiɗa o nelda ɗum toon, so neldi ɗum toon Hamas ene wawi hutorade ɗum pour wadde continde haɓirde yimɓe. Taw ko ɗe gueɗe communication o, oɗo Starlink hutorto. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Elon Musk kadi o jaɓi, o wi wonde ko Benjamin Netanyahu haali ko, ene wayno ko pour wawde alay saago Hamas ɓe momta ɗum ha laaɓa, alay saago kadi ɓe guitta kala ko wiyete no waɗa boniyankoɓe wonɓe toon to Palestine. Ko nden jaam wawata dañede. Hono kanko Elon Musk, kanko noon ko haali o e ɗum ɗon, ala choix, alay saago ɗum woniri noon. Ko wawi wonde fof mon toon, hande oɗo ñalawma, altine, kadi o wawi yindirde yimɓe laamiɓe toon. O wawi kadi yaade nokkuji ɗi ganduɗa, kamɓe Hamas wiya ko toon ɓe janno ñande 7 lewru octobre hitande 2023. Habaruji men international giɗo ɗon cokkodirde e Foutanké Diaw o waɗi nin en élément gila jaam hanki ko fate en, toon, meftande parti nde Mauritanie. Ɗum noon Foutanké Diaw, bisimilla ma. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare, on calminama. Dendi a salminama, Seydi Touré, jaam Allah e kisal a ñaganama. Meftande kabaruji leydi Mauritanie, hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani natti wuuro Nouakchott kikiɗe hande ummorade to wuuro Zouérate, lamorgo diwan Trézémour. Ɗo yano hawrtoyde uddirgol projet de développement mo laamu ngu wanno toon. Kanko hoorejo leydi ndi o yamiri toon puɗɗugol nokku goɗɗo. Ɗum fof koye mbadi mawningol duuɓi 63 jeytare leydi Mauritanie. Jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo cellal o andini ñalawma hanki ɓe keeɓi machine ngaji, taw ɗin machine ngaji noon kutorte koye nder hôpital uji, dispensaire uji ɗi laamu e keeriɗi kala, woni public e privé. Golle ɗin machine ngaji ko duppuɗe gueɗe jaaɗe ha kutora, ko wayno ganguji, bandasuji, pikiraji e ko way noon. O wi ko anje ɗen gueɗe walla ɗin balisaji sarade nder dispensaire uji walla e nder hôpital uji. E wiide makko so ɗum hutorama gasi hani ko rendine to gotel duppe, ko ɗum woni sababu gaddugol ɗiɗon machine ngaji. O ruttima kadi e wiide ɗen gueɗe so tawi ɗe kutorama e nder dispensaire uji walla e hôpital uji, woppama ɗon noon walla weddama, goɗɗo ne wawi yaɓɓude ɗum raaɓe walla ƴetta hen rafiji goɗɗi. Ñalawma hanki jonde to suudu sardiyeji ndu leydi Mauritanie, sardiyanke Ibrahima Moukhtar Sarr sanga nde rokka konngol. Kanko Ibrahima Moukhtar Sarr o ñaguima dendagal sardiyankoɓe nde gummoto daro ɓe mbaɗa hojom daƴƴere ko wiyete 1 minute de silence ngam duwanade warnoɓe ngam weltorade ñalawma jeytare leydi Mauritanie. Hewɓe gummima kono sardiyankoɓe jeeyaɓe banggue laamu ɓen gummaki. Ɗum noon jibini mettere no fewi wonande ɓesgu leydi ndi. Ɗi waɗi haalullaji kewɗi ha woni hen ni ina namdo beele kamɓe ɓe gona julɓe, saabu ɓen warnoɓe kañumen kala ko julɓe, kadi gonden koye leydi wiyetendi ko leydi julɓe. Suudu dumbirdu ndu wuro Rosso mbiyen prison tato e dumbaɓe toon dogi ñalawma hanki sanga juulal futuro. Ɓen halfinaɓe nden ko nana e jilaw gila hanki ha joni cuwa taw yitudeɓe. On prison mo wuro Rosso waɗɗani jeere mawde nde hollitama kadi oɗon prison omo jeeya e prison ngaji ɓurɗi ɓoyde e nder leydi Mauritanie. Ko ɗo tongi meftande men ñalawma hande, wonno ko musidɗo mon Foutanké Diaw ngam radio Jowol Sare. Tanke Diaw, a jaaraama. Haa hannde habaruuji men international, to Mauritanie, toujours, e tugnaade kadi habaruuji jaltuɗi jooni jooni, hono kanko gardiiɗo leydi ndi, Mohamed Cheikhul Ghazouani, e décret yalti to ummaade toon, donc sababu nde feetooji 63 ɓiiri hitaande ko wiyetee en maanditaare leydi Mauritanie. Ene wayno o yamiri ken wiyee 193 neɗɗo, taw ko yimɓe nannganooɓe, taw ko mbiyata ko droit commun, toon to kasooji Mauritanie yo ngoppite. Ɗum ko ɓuri heewde ɓee ɗoo yimɓe noon e tugnaade article o kaali ko yimɓe ɓe déjà ɓe njuuteendi kaso mum ustuno. Ene waasi jeyeede e ɓee ɗoon yimɓe, neɗɗo nanngiraaɗo ko wayno drogue, walla nanngiraaɗo ko wayno bonanndeeji paatuɗi e yeeyde yimɓe, walla bonanndeeji paatuɗi e nguyka e geɗe mbaɗe noon. Ene heewi façon, walla contrefaçon, laɓɓinde kaalis en, geɗe keewɗe ene limta heen. Ɗum ɗo fof siftinɗon tan toon to Mauritanie, ko janngo woni feeto maɓɓe indépendance. Ngoɗo feeto noon, hitaande fof, tuggi tan hitaande 1990 haa ɗo ngonɗen ɗo. Hitaande fof ene wayno feetde oɗo ñalawma so arti, ko haaluuji keewɗi ngoni heen. Haaluuji keewɗi noon ene wayno ko communauté fulɓe wonɓe toon, hono Alpulaar en ko ɓuri heewde. Ene wayno ko kañum en koye mum hannde ngoyata wonde ko ñande 27 novembre, hono kanko e laamu makko ancien président, kanko Maawiya Wul Taya, suɓiima ken wona 28 neɗɗo, taw ko militaire uji, soldateeɓe e ko wayno noon officier ji, kañum en suɓi ɗumen, wari ɗumen. Ɗum noon, no ɓe mbiri wonde ko laamu ngu wi wonde ɗum ɗo ko sacrifice pour indépendance o. Donc, to bannge noon, kañum woni ko laamu ngu, kañum hoore mum wi ko ɗum ɗo ko indépendance, ko huunde fonde célébré. Donc, won feetooɓe maanditaare nde taw ne ngoya, won feetooɓe ɗum kadi taw ne njala. Habaruuji men international hannde toon to Sénégal, e tugnaade kadi habaruuji gummiiɗi ɗi toon to journal biyeteeɗo Sénélion. Ono kanko biyeteeɗo Babacar Samb, ene wayno ko parti Pastef o wonno, kadi ko kanko jooɗinoo parti o toon to France. Article mo windi walla nder lettre mo windi o, ene wayno o wi o kanko o yalti e oɗo parti biyeteeɗo Pastef. Ɗum noon ko caggal nde ancien parti Pastef nde suɓi hono biyeteeɗo Bassirou Diomaye Faye yo won ko wiyetee, ko mbiyata deuxième plan candidat, mbele wooteeji garooji hitaande 2024. E kanko noon e nder konngol ngol haali o wi ko nde holno ɓe mbaawi suɓoraade neɗɗo gonɗo kaso, e kadi ko takka ko en ko geɗe ɗe ngannduɗaa ene pèse, ene waawi jogaade bonannde no feewi parti o, elle en mataw yimɓe woɗɓe ngalaa toon Sénégal, taw ko yimɓe jogiiɓe doole, waawɓe tambaade destinée Sénégal. O wi kadi ene wayno ko pour ko faati e makko, o wi wonde ko suɓaade hono Bassirou Diomaye Faye, ene wayno ɗum ɗon ko pour makko o alaa heen. E surtout wayno wooteeji paaɗi, o wi kanko ko o haa hannde o ɗamini ko Ousmane Sonko, ko on o goongɗini ene woni foti wonde candidat. E ɗum noon ko waawi wonde fof o wi o yalti parti Pastef. Haa hannde toon to habaruuji men international, toon to Sierra Leone, ene wayno ko balɗe ɗiɗi ɓennuɗo en, hono groupe gooto arin toon Freetown. Noon capital maɓɓe ene jogii kadi perlaaji ene fellondira e gardeeji gonɗo toon to ko way ko base militaire. E ɗum noon caggal muɗum ene wayno ko kanko gardiiɗo leydi ndi. Gila hanki ene wayno waɗi ɓe njamiri ko wiyetee couvre-feu. Ɗum noon pour wiyde wonde haɗde ndeɗo bonanndeeji ɗiɗi, ndeɗo bonannde layde. Kono kanko noon biyeteeɗo Julius Maada Bio, kanko woni mawɗo leydi ndi, o wi wonde ko ɓe nanngi yimɓe heewɓe ardinooɓe ɓeeɗo ɗiɗo groupe aji garnooɗi toon, ene pellondira e yimɓe, ɓe nanngi ɗumen. Eɓe continue kadi yiilaade yimɓe woɗɓe. Ko waawi wonde fof e noon ɗum ɗo wannoo ko jam balɗe ɗiɗi ɓennuɗe toon to Sierra Leone. Ko ɗum waɗi kadi hono Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, kañum hoore mum kondini ndeɗo feere ƴemde ƴefteede toon to Sierra Leone, pour kadi déranger ko wiyetee gouvernement constitutionnel gonɗo toon to Sierra Leone. Haa hannde habaruuji men international toon to Afrique o, toon to Côte d'Ivoire, e tugnaade kadi ko Jeune Afrique windi, hono kanko Tidjane Thiam, ene wayno ko kanko kadi ko financier wonno, e wiyaama wonde o wi o wonde candidat pour parti biyeteeɗo Parti Démocratique de Côte d'Ivoire, PDCI, ene ɗum noon ko e nder hitaande 2025 pour yiɗde wonde ardaade leydi ndi. Ma en ngartu détail uji muɗum e journaux ji men garooji. Kabaruuji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Saare. Habaruuji men international, toon to Gaza walla toon to Palestine, e tugnaade kadi ko yalti toon, hono kamɓe Hamas ɓe mbaawi oppude ken wiye 11 neɗɗo. Ɗum noon ɓe ndewni ɗum koye juuɗe Croix Rouge International. Ɓe mbaawi hollude ni vidéo ji ene wayno ko ɓe ndokka ɓeeɗo, totta ɓeeɗo yimɓe taw Croix Rouge ene adda toon. Ɗum noon 11 neɗɗo oppaama toon. En ɗamin noon, tugnaade kadi e nanondiral banndungal hakkunde maɓɓe kamɓe Israël. Ko à chaque fois nde ɓe ngoppi yimɓe ngadda ha toon nde Israël, Israël kañum ne woppa yimɓe, hono nannganoɓe toon to Israël taw ko Palestine naaɓe. Kono ene wayno goppugol yimɓe Palestine naaɓe ngol Israël leltini ɗum seeɗa. Dugnade kadi e Hamas ko woyti wi wonde Israël ko kañum tewi waɗi noon, par ce que ne andi, kala nde yimɓe muɗum Palestine naaɓe ngoppa, so ngari no jaɓɓorte ni, ɗum kadi ko Israël yiɗa ɗum. Ko wawi wonde fof ene wayno caggal muɗum Israël kañum hoore mum woppike noon 33 Palestine naaɓe. Ɗum noon artiri ɗum toon to West Bank, pour wiide ko ɓeɗo kañum en woppi hannde. Ko jiida e ɗum noon toon to ha hannde to Gaza. Tugnade kadi habaruji gumiriɗi toon hono kamɓe, Qatar ene wayno ko kamɓe gardi, kala peeje baɗɗe seeɗa toon maslaha no dañira, surtout yen ɗeɗo balɗe nayyi, no hare nde deƴƴino toon ni, ko kamɓe gardino ɗum. E kadi ɗeɗo balɗe fof gonno koye ƴeewde kadi beele ɗum no ɓeyde. E tugnade noon e ministre maɓɓe des affaires étrangères ko haali, e kadi Israël gouvernement mum ɗum kañum hoore mum refti hen. Wonde kadi jaɓodiral kadi waɗi hono kene wona balɗe ɗiɗi goɗɗe ma ɓeyde pour wonde ko kala ko fate bombardement ji ngala toon. E ɗum ɗon kadi ko tugnade ɗum ɗon, hono kamɓe États-Unis kadi eɓe jiiɗi ɗum ɗon continue. E ɗum waɗi donc ne jeeya hen, délégation ngaji maɓɓe ministère des affaires étrangères moɓe neldi toon to Moyen-Orient. Ɗum ɗo fof ko wawde ƴewde holno solution wona seulement no guerre o dartori, mais kadi ko holno leydi ndi, Palestine fof no worno, holno wawirta dañde jaam, taw ko no ɓe jiiri ko gouvernement ji ɗiɗi tan mbawi wonde toon, état palestinien e état israélien. Ko jiida e ɗum kadi ene wayno ko hiisaki ene wona 250 oto camion mawɗo mbawi nadde toon to Gaza hannde. Gison ɗeɗo balɗe nayyi pour o addu tawde gaddi, gueɗe cafrotoɗe, gueɗe kadi ñameteɗe. Ɗum noon fof ko sababude truce, cessez-le-feu temporaire gonɗo toon to Gaza. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sar, ko ɗi habaruji min jogonno on hannde e ɗemgal Pulaar. Siftinɗon tan hannde ko ñalawma altine 27 lewru novembre. Kadi, ɗo en o, ɗo Sadio en jarten ɗen, jarten ko moins 1 degré Celsius wonande wonɓe nokkuji e taariɗi Westchester e Mason. Ene wayno ɗo e minuit ma température o telloy ha kene wona moins 3 degré Celsius. Ɗum noon ko ɗi habaruji min jogonno on hannde e ɗemgal Pulaar. En mbaale jaam ha janngo kadi so tawi Allah jaaɓi. On jarama.